ko sosai ari Usman Nyamanari TV. Ali Barka Zak Bande cameraman Nyamanari TV. Konon tigi musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Nyamanar TV yaha garta bonani ha hande eɗen e soɓoyoɓo hande ɗo e nder santanto eɗen wondi ɗo e barawɗe mawɗe ɗum woni kanko Boy Bambaɗo o waɗi ɗo hirde mawde ɗum noon eɗen gondi ɗo e musidɗo meɗen tedduɗo mo ganduɗa o joni kam o haala inde makko yettode makko. Salminama mawɗo pullo a weltanama boy an kala a jarama e nder santanto ɗo tigui ɗo bonɗen ɗo e min ko Djiby Balde jeytemi kono e nder tabital Pulago e foof dal ɓurami andirede ko Balde rendo fula ɗum cosanne aada e ɗum noon a salminama jooɗo a wiyama an kala bisimilla ha ɗo maɗa an kala jarama. Ko noon tigui Djiby Balde min beltima kadi nde Nyamanar TV dari ɗo yeeso ma wonma interview kadi jaabiɗa men hiiro Boy Bambaɗo ngo holno jiruɗa ngo gila to fuɗɗi ha no cakorɗen ni nde tawno Boy Bambaɗo i wawi golle mum ɗe. Machallah yettere Allah nde puɗɗorɗen programme ko jiiɗen bisimilla en gaynirti kala en mbi alhamdulillah rabbil alamin e neɗɗo yii ko gandiranta ko sikkano e hande e nder santanto saabu nanta gonga ɓe awo ko arduno gonga ɓe awo ko noon tan e so yimɓe ɓe gaari kewal ɓe gardi kewal ha ɗum weloyima weltini kadi kala ɗo neɗɗo garnoɗo hiiro ngo e ɗum noon ko ɓantare molenade moole e nder santanto kala wenani minen weltare e nder Bambaɗo mumen hen saabu na nani Bambaɗo men ko yimɓeɓe so a nani mumen o kala ko yimɓeɓe te ɗum noon min jarni onon abere kala garnoɗo e kala hebde arde e nder programme foof sa arminama te juurama te weltanama te manama kadi te mantama je ɗo kay noon neɗɗo weltima abere wona seeɗa e programme quoi saabu na yimɓeɓe gaari ɓe norima Bambaɗo. Ko noon tigui e musidɓe tedduɓe on nani ko Balde haali ko Boy Bambaɗo ko neɗɗo joom jikke ko neɗɗo belɗo kadi bawɗo ko waɗata wawɗo golle mum ha hande en jaadat e Mr Balde o haalana en kehilagal hakkude makko e Boy Bambaɗo nde tawno yimɓe kam so jiɗodiri wodat tan ko saabi ɗum. A jarama a salminama te mi weltima abere e dow lamdal ma hen e min suka o ma mbiyen tan Boy Bambaɗo ɓoy komin puɗɗi andodirde depuis ma koto muɗum Amadou on min puɗɗi andodirde e si a laari han school ko minen jadanno ko minen mbaddi school ko minen mbaddi everything hano Allah waɗi gandodiral hakkude amen min jokkodiri wonno suka kay mom moƴƴi han ala woni mbo wawata yadude te ko ɗum addi gandodiral hakkude minen Boy Bambaɗo ha min puɗɗiri gollidde ha Allah waɗi golle hakkude amen newnodiri e ha han minen jadanno welirani eno yimɓeɓe jiidirni e kala no cosanno yidirni e mawɓe kala jiidirni kala ne aada on kala no yarirni salminama hen. Ko noon tigui andi ɓe mbima aduna ko jikke e nder hiiro ngo min jii ɓanduma sofi ha a weltima a ami e a ƴefti kadi hunde samorde nde ganduɗa ɗum ɗo i hani hakkude ma e Boy Bambaɗo e ɗum wonani men kadi weltare e yiide amen ɗum ha han hoɗum basitoɗa kanko Boy Bambaɗo nde tawno jaliya ko hunde nde ganduɗa yarude kadi e muñal. Eyyi ko noon tigui no mbiɗa ni wiya si neɗɗo weltima han ala woni ko magata e komi welti ha waɗa muɗum ala sabuna Boy Bambaɗo mi ambo tan mi welto hay si mi nani goɗɗo haala inde Bambaɗo tan hakkillammo ara e Boy Bambaɗo e te ɗum noon kala dal ɗo mbo woni e ɗo mbo wontiri wallahi hakkude am nde e muɗum ko ɓerde am nde ko ɓuuɓa ha waɗa muɗum ala ko ɗum addi kala ɗo mbo wawi ma nammi son makko e piiɗa ma yima a tawat hay si mi wawani darade han kono a tawa nowru am ndu e hetti sonji makko de ha bon addi si mi darima e hiiro muɗum han ta dal ɓandu am ndu ko bewula mi waɗa yimɓeɓe ko finde mi waɗa kalan ko finde sabuna ko kay okki kam ɗum ko kay okki kam ngal cuusal ko kalan okki kam nden fiddere ɗum noon kala ko jiiɗon hen e nder mbaɗanmi e nder Bambaɗo mum gandon ko kay waɗi ɗum te ko kay waɗi ɗum te miɗo duyi no ɓeydu ha doole ɗe eyyi. Ko noon tigui min beltima Djiby Ba ha hande meɗen jiiɗi mbasiyoɗa kanko Boy Bambaɗo walla holko wasitoɗa mbo e dow muñal faade e golle makko ɗe no wawata yarude kadi yeeso nde tawno ko muñal e golle jaadi e dow ɗum enen gandi aduna o hande satti abere han kala ko gimmaniɗa e nder gurdam maɗa he be kaaleɗa te be kala yimɓeɓe keɓa ko kaalima e dow kono ɗum foof e dow muɗum e ko nangude e Allah jokkude lawol ngol ɓurangol lamdede ngol sabuna han no wayi wade o han a yi a jokkal lawol moƴgol ngol yimɓeɓe mbiyama ngol ɗo e feewi so a yi a jokkal lawol pengol ngol ɓe mbiyama ngol ɗo ngol e woñi e ɗum noon ko andude ko wattata nangude golle muɗum ɗe ha tiiɗa sukka noppi muɗum ɗi udda guite muɗum ɗe laara golle muɗum ɗe anda e neɗɗo noon kala ko wawi wade e nder gurdam muɗum han ko beran heeɓa gañɓe ko be kalan heeɓa yimɓe ɓe gandanta yiɓɓe
kono noon e dow muɗum tan ko muñal ngal piiw mbo nanga fansiji muɗum ɗi mbo nanga neɗɗo yo neɗɗo ko nene muɗum ko baba muɗum ko miña mum ko denda muɗum ko everything muɗum wora mbo ɓernde mum ɗe dal no hecciɗa neɗɗo yo neɗɗo eyyi ɗum naɓa golle muɗum ɗe yeeso min ko ɗum joguimi ko mbawamɓe mbo wajade eyyi mbo acca ko yimɓeɓe ko a fama rek dal kono noon tigui ha hande Djiby aɗa wawi gaynidde haala ka nde tawno haala ka ana fokkitirni e weeli hunde foof yaadi e jikke e teddugal saabu sa yi ngal ɗo kullal ngal golɗen e ɓaawa muɗum ɗo ɗum foof ko jikke addi ɗum e ɗum noon e diwan no mbimami ni tan nane hen neɗɗo e less gurdam muɗum hen fannani a wiyama okkama inde a wuuri a maayi ko be tan keɓago miijo te a ari kalan ko yimɓeɓe gaddima jaɓɓima si a horani an kalan ko yimɓeɓe naftaramani ɗowratamani e ko be bonda yimɓeɓe no gandiranta no haniri ni e yimɓeɓe fof no palda ni a wawra yimɓeɓe noon foof mbawa hebde eno paalireɗa ni sabuna han no wayi waade ko be kaaleɗa ko weeli ko be kaaleɗa ko metti kono e waade ɗum noon foof e ko nangude Allah jokkude soobe laara ko Allah ɓuuri yidde ko e kañon ko ɓuuri yidde e less gurdam muɗum ko wawta ɗum wallude janggo ha wi kaari kankalan woodi ko wonno ma woodi ko wanno ko ɗum ɓuuri ɗum moƴƴinde e kala neɗɗo foof kalan ko ɗum ɓuuri ɗaɓɓara e kala noon miɗo ɗamini kalan te miɗo felliri kala miɗo jogui on kalan sibo wondema bambaɗo ko on kalan jikku jogui sabuna wona han min puɗɗi yaadude e wona kalan han dal min mbaddi ko heewi minen mbadda kalan ko heewi e kono ha han alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo meeɗa hen hebde probléme ji ko gandanta ɗum ɗo ɗum yakkana minen janggo amen eyyi ko noon tigui Mr Djiby a jarama min beltima kadi nde Ñamana TV dariɗo e wanma invite interview jaabiɗa men ɗum wonani en weltare en gari e jaam ya en koot e jaam annene yo Allah ɓeydu place o ya barke Allah e nulaɗo muɗum saabu minen tigui min gandi ko a neɗɗo moƴƴo kadi an ka neɗɗo mo mawninkinaki e saabu ɗum ɗo foof sa yi ɗum ha han kono mbimini tan ko jikke ɗum noon Boy Bambaɗo e artiste international annene ɓattoɗa ɗo kollira weltare ma hakkude maɗa e balde nde tawno yimɓe fof jii balde andi kadi ko hombo woni balde e gara annen e wala ko noon tigui en beltinima kala daro en ɗo en calmini Ñamana TV naɓe piw no mbimi on ni raw ɗo gandi ko ɓinguel moɗon taniraguel moɗon Boy Bambaɗo denkilim bamburan nani hande miɗo heeɓi weltare tigui no bere wona seeɗa saabu miɗo yiɗini fi yewtere hakkude min e Djiby Balde Djiby ko neɗɗo am tigui no bere wona seeɗa eyyi ko balluɗo kam tigui no bere wona seeɗa ko gollanɗo kam tigui no bere wona seeɗa te ko gollanowo kam tigui no bere wona seeɗa te ko jiɗɗo kam tigui no bere wona seeɗa eyyi jikki hakkude amin e Djiby wona e musique tan min kadnumi ɗum saabu miɗen jiɗodiri ha woni extend ɗum woni family joni kala ko Djiby nani e am o darto hen tawa mi tinani kala ko yi ko moƴƴi he am o darto hen tawa mi tinani minne ko noon before hay mbo wona andi kanko ko sécurité ko PIU kono before mbo wona ɗum ko minen bondi o accat ko watta foof o abbo gueɗe am wona ñakkude makko fayda wona rafi hebde ko waɗi mais o yidde kam miɗo andi e yiɗande kam takta mo waɗa noon nden noon ko jargol Djiby tan goni mi hanno hay joni ɗo wonɗo he golle makko time oɗi satti kono hay noon mbo watti golle am ɗe e golle makko he nden noon ko weltanade mo tan min kay ala ko mbawmi sinami wiya Djiby jarama e miɗo wiya yo Allah accu jikke ɗe hakkude amen Allah ɓeyda kawral ngal hakkude amen Allah dana men bono nafigi Allah dana men bono neɗɗo bonɗo wala onon ne ko lawɗo beltana tigui no bere wona seeɗa Ñamana TV eɗen ñaago Allah ya Allah nawru ɗum yesso inchallah keɓon subscribe aji kewɗi eɗen mbiya yimɓeɓe piw kala darowo yo wattara saɗa jogui mobile aɗa dara Ñamana TV to YouTube mbaɗa subscribe mokkaɓe doole kamɓe kala ko yiɓe bakkiliɓe because ɓe gimmori ɗo guila Ñamanari ɓe gari ha gaga tundu Bansang ɗum foof ɗo wiite santanto hande ɗum fof ko fi abbugol pulago fi hollude yimɓeɓe ko ɗum Boy Bambaɗo wattani artiste goɗɗo kala e dennaboji e kala ko pulago wi ɓe dari hen nden noon ko weltanade onon Ñamanari TV oɗon ñagane wala fi Djiby moom sen mbi en kala ɗo hakkude amen Djiby en gaynata en kala ɗo ha janggo subaka wala ko weltade tan wallahi wala ko noon tigui musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ñamana TV on nani Djiby ko haali ko Djiby Balde e kanko Boy Bambaɗo artiste international bawɗo ko waɗata bawɗo kadi golle mum ko ganduɗa so o naati e nder naale hay lobnoɓe kadi beltoto ha han ko weltanade kanko Djiby saabu enen fof eɗen gandi hono no Allah haaliri ni kamɓene ɓe tawa ko e halfinaɓe aduna o sa yi en mbi'i ko ɓe tawa e halfinaɓe aduna ɓe saabu hande kamɓe ndeni en guila e boneji ha yimɓe bomɓe ko wawata arde e meɗen ɓe dari jemma e ñalawma pour kalde ɗum kono sa yi hande omo dari e ɗum ɗo ko yidde hakkude makko e Boy Bambaɗo e yidde pulago waɗi ɗum kanko Djiby noon yo Allah ɓeydu place o
annene golle ɗe nannguɗaa ɗe yo Allah ɓeyduɗe ya barke Allah e nulaaɗo muɗum. Musidɓe tedduɓe heɓiyankoɓe Ñamanar TV, so on jiɗi yiide programme Ñamanar TV jehon to YouTube walla TikTok, so on bindi Ñamanar TV, so on ñoƴƴi tan programme ji ma fof jalta gila A haa to Z, mbawon famde ko on paamano hen. On jarama.